Firenze. Vediamo chi se vuole modo musibe. Ara mi hurka nandi kan stana ala e modo. Kala ka woni ron kala gal aduna. Yewten hande fi Firenze. Wo be nginna Florence. Fi janambe be. Donc andi non Firenze dun ka der hara region Toscana on jeya. Toscana non si hala ma der Italie dum hara ko sengo kente ton wana tiki ka nord kono ka naka centre be nabe ka centre nord Italie. Dum sen talenkas jango nanango. Ko hombe woni be Firenze. Ko hondu woni Firenze. Ko hombe wonani en Firenze. Do non si hala ma fi jokkere en nan. Firenze kambe kadi hibe eti ko mabbe kon. Firenze hibe wakkili. Haray andabe ben wono modi Abdul Karim en hikkani be men ka telenka sengo UFDG. Haray buyi mabbe hino andibe. Ma sitti don yewten fi moje bere mabbe den. Horejo mabbe on modi Mamadou Juma. Kambe woni aflamjo kambe musidbe men wonirbe Firenze do. Firenze non di duubi wona noddeteddo fo sinama jokkere en be aray be adde suka e mabbe ben ka tappugol mullere. Romani komene fo wonduno Verona. Hikka kadi dai Bergamo nodditi be ni wo wi me hi noddata Firenze tultay mudum. Firenze non ko modi Zakaria wonani en wo ko horejo ñeñudo mabbe on woni entraîneur équipe mabbe on. Firenze hibe andira sukabe wobe tappude mullere. Firenze no andira portal, Firenze no andira jokkere en nan, Firenze hino andira sipullu nodditi be noto. Hay non formation on kambe ko simple ko 4-4-2 e 4-3-3 si satti ha no gasa be wada 3-5-2 kono nako duudi. Firenze ko nokkure wonde misal bay haray suddido mawdo e paykun hino wuri e nder nokkure hino hebude arsikeji mudum. Firenze si nodditama be araybe noto hikka non be ni wo be arde bay wo rowani be hebano wargeden be hebano trophée kono non hikka hay e goto wawata jettude wargeden jungo mabbe. Firenze be desidi wo be aray be nattora taw non be waway jettude wargede yeso Bologna, yeso Treviso, yeso Brescia, yeso Bergamo, yeso Forli, ma be Padova e be Vicenza. Taw non si be waway folude e Milan bay haray ko andin tingollon rowani ko Verona noddutuno ko be Brescia be naborno. Hikka non be Firenze be hibe desidi wo hay e goto folatabe bay hay e goto urabe sukabe ñeñube urabe sukabe subarabe sukabe gai wawdi tappude mullere. Dum non latoto bay ko sati ko matul lato le 17 août 2024 Bergamo. Hare en fottito bay Firenze tultata bay min mi tultata wata hay e goto tul sakko wada ko goddo fullan bawm woni fedde tan. Rendez-vous le 17 août à Bergamo. Remento Allah santé.